بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. هر مصيبة جلبة باوند يتلين الله سبحانه وتعالى هدين عندين تنا بمصيبة من وم بأنغولا عندين تنا كلا جلدو كأوونيري نلاد من ماكي صلى الله عليه وآله وسلم اتق الله حيث ما كنت نلاد ماكي هلو الله كلا كواو داوون ترد هاري خبارو يوتيكي في بي مصيب بمين وم بي أنغولا مصيب بمين جول بي وم بي توم بي بريسيز ما فول بي بي كوهون دو والي هيدن يي او دي ساك دي او تروى زور مصيب دومين نوارا فوتو منو بيبليا كا فيسبوك بي نو ديلان بي وي أستاذ هاري بيجي ديدي hino woni wonde sabu mosibbe men ben hino warede ga aranun dum ko enen fulbe ben wori e warindirgol immina bandi yo yawara mosiddo ma dimmun dum mosibbe men ben no jokkondirde e rewbe leydi dinga hebina be ha gasa habbito accitiraybe ni si tawi rewbe be ngandi dun don be immina bandi e mabbe fi waru golbe yaha leydi aventure hida acci sonnaabe ma maada acci sonnaajo ma wona e jokkugol rewbe yimbe leydi din hebinaabe habbitoda a abandonaybe accitiraabe ni si be andi dun don be wawma warude surtout wona leydi julbe ko leyde heferabe hare ko dabbere yaltude mosibbe julbe o innilan ustaz hare mosibbe men fulbe buy hino ronki yahugol kamen sabu be jokkondiri e rewbe yimbe leydi wobbe hara hebi dino e mabbe bibbe si be wi'i be yahay be accaton bibbe be mabbe accade bon si debbo on humpitike dum o immina bandi be wara gorko on ndaren mosibbe julbe mosibbe men ben ko buri kon ko wona e warede kaka cuudi maka butikaaji mabbe haray mido wasiyobe yobe hulu Allah subhanahu wa ta'ala ha o mosiddo men o wiilan wonandema biso geejo yani mo gini bisa warama don nebali himo hebini rewbe dido o yamo no marani mo bibbe dido oya ko reedujo o faala hotude accabe ton ko honnum be wadi be immini bandi be wari mo ka boutique makko magasin on be yeeyitimo mbudi din sendana rewbe ben dido musibbe julbe ko yaltuden dabbere ko arkise wana hebingol bibbe yimbe leydi din ko dum wadi fulbe buyno jodi angola do hotata jabata addugo rewbe mum ben wobbe kadi hara ko fere den woni duuda wona fow hara en torike be mosibbe men wombe wadude dun do yobe rento wona angolatum yahe kamerun fulbe fuuta buyno gari kamerun do hotata abadal abadi illa an yasha Allah sabu bere den no hoy rewbe ben no libi ko dum wadi afrique central mosibbe kala yahudo ton o wattana liila o ala ko wiyete kon kulol Allah si o renaaki ko ton o heddoto hare no hiden tori Allah subhanahu wa ta'ala yo fewnu en o fewnana en musibbe men ben madu yahon Côte d'Ivoire Côte d'Ivoire e sayi ane 2000 subhanallah hari si asodani don debbo ivarienjo le kayehun 225 e biredun 250 den nyande si hida yidi kakama o walata joni non si tawi woni yimɓe ɓen no heɓirde ɗum ɗo rewɓe no liibiri ni ko honno addirta debbo ma wona e dépensegol yoɓa joddi suudu sooda ñaamete ñammina haray welaafi haray musidɓe julɓe ko yen wattan yila e gon sengo ɗon rentoɗen yahugol e ɗe leyɗe jokkugol rewɓe jalam islamu aleykum.